Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك. في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين. يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. والأمر يومئذ لله. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. أرشد الخلق إلى أحسن الآداب وأجملها وأكملها. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره. فتح كل الخير لعباده وأنار بصائر المتقين فأدركوا بذلك الصواب وطلبوا المزيد. وأعمى بصائر المعرضين من عباده فحال ذلك بينهم وبين نور هدايته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بأجل الأخلاق وأكرم العادات والعبادات. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام الغر الميامين ومن سار على نهجه ودربه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بادئ ذي بدء، أشكر الله سبحانه وتعالى، أقول شكرا، شكرا ربنا على ما أنعمت علينا، ونحمدك ربنا حمدا، حمدا على ما أوليتنا، ثم نثني بالشكر الذين تسببوا لإيجاد مثل هذه المراكز في مثل هذه الأماكن، في مثل هذه الدول، في هذا العالم. ونقول لهم: بارك الله في جهودكم، وثمن سعيكم، وجعل هذا في ميزان حسناتكم. ثم لا أتوانى أن أشكر القائمين على إدارة هذا المركز المبارك، المركز الذي إذا جاء إليه المسلم يفرح ويثلج صدره. كيف لا؟ عندما ترى مثل هذا بني من أجل الله، أين يدرس ويتعلم دين الله وينشر دعوته، ستفرح جدا. والله أكاد أن أطير فرحا عندما رأيت هذا. فمثل هذا المركز قل أن يوجد في مثل هذه البلاد. ولذلك نقول للقائمين لهذا المركز: شكرا، شكرا. بارك الله لكم في جهودكم وبارك في عقبكم. كما أننا لا نتوانى أن نشكر من بين هؤلاء المحرك، الجندي المجهول كما يقولون، الأخ فضيلة الشيخ نجاي، على ما قام به من التيسير والإسهال للحصول على هذه القاعة المباركة، ونشكر له شكرا شكرا، ونقول له: جزاك الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. ثم إنني أتوجه بالشكر الجزيل والعرفان الجميل إلى كل من اتحاد الغينيين في بروكسل أو في بلجيكا عموما. هذا من وجه العموم، وعلى وجه الخصوص مسجد بلال، وكذلك المركز التعليمي المتبع لهذا المسجد، الذين تسببوا، جعلهم الله سببا لمجيئي إلى هذا المكان. فكل هؤلاء أشكرهم وأدعو لهم وأتمنى لهم كل التوفيق والامتنان. وبعد، كما سوف سنتحدث بإذن الله تعالى عن التربية، وسوف نتحدث عن عنوانين مزدوجين، وإن كنا لا نستطيع أن نوافيهما، ولكن لأنهما لا يمكن أن يتفرقا، وهما الأسرة والتربية. سنتحدث عن الأسرة وسنتحدث عن التربية. Haray ɓaawo en yetti Allah no haaniri yettireede non, Allah moƴƴo waɗanɗo en moƴƴereeji ɗin fow, kala moƴƴere ko yi'uɗen ko Allah waɗani en. O tagi en, o labini en, o waɗi en julɓe, o addi en e ɗin nokkuuli, o neemini en, o tabinintini en, o okkori en kaydiili. Hiɗen yetta mo no haaniri yettireede non. Hiɗen torii mo yo o ɓeydan en. Hiɗen jarna mo fota fota ko o newni ngal fottigal meɗen ɗoo ɗen, e ko o newnani en en huuwu golleeji moƴƴi e oo suumayee feƴƴuɗo ɗoo. Hiɗen torii Allah yo Allah jaɓan en ko hooruɗen kon, e ko zakkuɗen kon, e kala moƴƴereeji ɗi waɗuɗen e nduu lewru. Hiɗen torii Allah yo o tabintin en e ɗe golle moƴƴe ɗe fuɗɗiɗen, o naɓa en haa hewten suumayeeji ɗuuɗuɗi, hara ko ɗe mari cellal, newnana en hoorugol ɗi. Si ɗum ɗon feƴƴii, hiɗen seeditoo alaa reweteeɗo e goonga si wanaa Allah. Allah taguɗo on, arsikuɗo on, waɗoowo piiji ɗin fow, ko kanko woni contrôle de aduna on fow. Hiɗen jarna mo moƴƴa. Hiɗen seeditii alaa reweteeɗo so wanaa kanko. Seedee mo maroyten haa ñande darngal. Hiɗen seeditii wondema Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko o neliraaɗo jikkuuji labaaɗi. Ko o mantiraaɗo fii needi, sabu ko Allah ne'i mo. Kanko tigiri Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o maaki: "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Allah an on woni ko ne'immi, ko kanko woni ko jannimmi, ekkitimmi, anndinimmi. O labini ɗum non kadi, ndin needi ndi o ne'immi, o labini ndi. Ko honno hatta ɗum wa'a? Si Allah ne'ii goɗɗo, Allah gardii goɗɗo, protégii goɗɗo, ko hatta on ɗon ne'oo? Feere alaa. Ko ɗum waɗi Allah tigiri manti mo. Allah inni: "Wa innaka la ala khuluqin azimin." Wallahi, Allah tigiri woondi. A anndi si Allah woondirii huunde, haray ɗum no holli nden huunde ɗon ko huunde mawnde, ko huunde jarunde, yen miijito nde, yen taskito nde. Hinaa yen janngu tun on aaya ɗon feƴƴen mo. Ko hatonjinɗen ko ndaarugol fii honɗum Allah woondani. E si en ndaarii nden taway ko o woondani kon ko huunde mawnde. Allah inni ko: "Ayyo Muhammadu, mi woondirii, mi woondii hiɗa e honɗum? E jikku labaaɗo." Allahu akbar. Ko ɗum Allah woondiri, maniri Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Haray non yo Allah ɓeydu yurmeende makko nden e o annabaajo, e yimɓe suudu makko, e sahaabaaɓe makko, e kala jokkuɗo laawol makko haa ñalaande njoddi kuuɗe. Si ɗum ɗon feƴƴii, haray mi salminii on salminaango Islaam, mi wi'anii on: "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh." Musiɓɓe am tedduɓe, ko adii kon taw, hiɗen yamondiri hulugol Allah. Sabu kulol Allah ngol, ko ɗum woni fii piiji ɗin fow. Wano yewtirten non sowndo o, Allah inni, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ko onon yo jiyaaɓe Allah gomɗinɓe, hulee Allah no haaniri hulireede non, no jojjiri hulireede non. Si tawi non kadi on maayay, maayi hara kon julɓe, hara kon gomɗinɓe. Haray etoɗen, wonden e kulol Allah. Annden kulol Allah ngol ko ɗum woni ko dandata en, ko ɗum woni ko nafata en, ko ɗum hatonjinɗen yen ne'u hoore men, ne'en ɓee ɓiɓɓe men, ne'en ɗii ɓeynguuli men e kulol Allah. Ko honno waɗirten ɗum? En yewtay ɗum ɗon fow ɗoo si Allah muuyi. Ndin needi ko honno waata gasirgol? Haray annditen taw ko adii kon, ko innetee kon ɓiɗɗo, ko dokkal, ko dokkal Allah. Allah no okkora ɓiɗɗo mo faalaa, o ɗala ɓiɗɗo mo faalaa, o okkora woɓɓe ɓiɓɓe worɓe e ɓiɓɓe rewɓe, woɓɓe ɓen o okkora ɓe ɓiɓɓe worɓe tun, woɓɓe ɓiɓɓe rewɓe tun, woɓɓe non o acca non hara o okkoraali ɓe hay fus. Sabu ko kanko, ko hikma makko, ko kanko, kala ko o waɗi, ko e nunɗal o waɗiri. Si o okkiima ko e moƴƴere makko, so o ɗaliima ko e nunɗal makko. En felataa mo. Allah inni ka Qur'aana, "Walillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, wa yaj'alu man yasha'u aqima." Subhanallah. En janngi o aaya ɗo, en miijitike fii o. Allah no yewtaade en ko kanko jeyi laamu, ko kanko laamii. O taga kadi ko o faalaa, hay gooto lannditotaako mo. Ko ɗum waɗi si ɗen jarna mo, ko ko o tagi en, o labini en. In Allah tagi, ko kanko tagata ko o faalaa. O okkora woɓɓe ɓiɓɓe rewɓe tun, o okkora woɓɓe ɓiɓɓe worɓe tun, woɓɓe ɓen o okkora ɓe ɓiɓɓe worɓe e ɓiɓɓe rewɓe, woɓɓe ɓen o waɗa ɓe ɓe heɓataa ɓiɓɓe. Ko e hikma makko, anndugol ko non hanndiri e nunɗal makko. Jooni non, ɓee ɓiɓɓe, ko ɗum woni piindi aduna. Ko ɗum woni ko goɗɗo weltorta. Ko ɗum waɗi yimoowo on inni, "Awladuna akbaduna tamshi alal ard." Ɓiɓɓe amen ɓen ko ɓerɗe amen ɗon woni dogude ka hoore leydi. Na'am, Annabiyyu sallallahu alayhi wa sallama kana alal minbari yaktubu, idh ra'a Al-Hasan wal Husayn ya'thurani wa yatakhattayani arqaba an-nas, thumma nazala fa akhadhahuma wa dammahuma damman, thumma qala, "Innal walada mabkhalatun majbana." Na'am ya Rasulallah. Al waladu mabkhalatun majbana. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe haynii paykoy ɗiɗo taaniraaɓe maɓɓe. Hiɓe arude, hiɓe yaha feggoo yana, paykoy tosokoy, Alhasana e Alhusayn. Hiɓe yawta daaɗe yimɓe ɓen fii arugol. Nulaaɗo acciti hutuba ko ɓe waɗata kon, ɓe yahi ɓe ƴetti ɓee ɗoo, ɓe ɓanni ɓe ka ɓernde maɓɓe, ɓe maaki, "Anndee ko innetee kon ɓiɗɗo, ɗum no waɗa goɗɗo wona aaden huluɗo reedu. Ɗum no waɗa aaden wona wudduɗo." Ɗin piiji ɗiɗi, so a heɓii ɓiɓɓe tun, haray a wonii ɗi. Hiɗa huli reedu fii wota goɗɗum waɗu o. Jooni ko waɗaynoɗaa ka coowotonoɗaa, cikkoɗaa a coowotaako. En innay ka Pular, gerto ɓeyngal diwataa yiite. Fii honɗum? Ɓeyngal huli. Si ko kanngal tun ngal diway. Enen kadi ɗoo ado en jombude heɓen ɓiɓɓe. Ko honno wawɗen? Haray ko en libre, en waɗay piiji ko faalaɗen 100%. En ñaamiray mbuuɗi no faaliraɗen. Kono si on tigi heɓii ɓiɓɓe, hiɗa anndi ɓen no hatonjini e dépense maa. Hiɗa huli fii ɓee. Donc Nulaaɗo maaki ɗum sallallahu alayhi wa sallam. Haray non ɓee ɓiɓɓe, wonkii no yiɗi ɓe. Hiɗen yiɗi tawata hara wonkiiji ɗin no yiɗi yewtidugol e ɓiɗɗo maa, jooɗoda e makko, annda o ko ɓiɗɗo maa, ko an heɓi mo, yewtidon. Ɓernde maa no ɓuuɓa yi'ugol ɓiɓɓe maaɗa, ɓee ɗoo ko ɓiɓɓe maaɗa. Ko ɗum waɗi non, Allah tigiri yewti en, "Almalu wal banuna zinatul hayati dunya, kono wal baqiyatu salihatu khayrun inda rabbika." Allah inni, ɓiɓɓe ɓen e jawdi ndin, maa jawdi ndin e ɓiɓɓe ɓen, ɗum woni piindi aduna. Ko ɗum woni ko weli e aduna. Mo heɓaali ɗum, haray o heɓaali belaye aduna, dakamme ɗen. En anndi hay oya aaya, "Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fidda." Cuɗanaama yimɓe ɓen yiɗugol rewɓe, yiɗugol ɓiɓɓe e yiɗugol jawdi. Ɗum ko cuɗaa ɗum, ko Allah waɗi, ko naturel, hino e meɗen. Ko ɗum waɗi haray noon, si ɗum wonirii noon, ko yen yettu Allah si en heɓii ɓe. Annden, paykun si kun heɓaama, haray hikun laaɓi poy, poy, poy. Hino wa'i wa kaydi daneeri pen. Ko an anndi noon ko honɗum winndata e ndin kaydi ɗon. Hiɗa faalaa winndugol ɗon fii ko moƴƴi, wallaahi ko ko moƴƴi yaltata. Hiɗa faalaa waɗugol ko boni ton, ko ɗum yaltata. Si a jonnaama ɗo jooni kaydi daneeri, ɓe inni ma yaa winndu, ko an anndi kon ɗum winndata ton. Hindi laaɓi pos. Awa ko non paykun wa'i. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ma min mawludin illa wa yuladu ala alfitra. Fa abawahu yuhawwidani aw yunassirani aw yumajjisani." Haray Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ko heɓeteeɗo wo ɓikkun heɓetee kun wo, kun heɓetee hoore honɗum? Kun heɓetee e laaɓal, hara ko o julɗo. Ko neene makko e baaba makko woni ko waylata mo. Ko ɓen ekkitata mo jikkuuji bonɗi maa jikkuuji moƴƴi. Ko ɓen sansata ndin kayɗiiri ndi o jonnaa. Ko sabu ɗum Annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." On fof hiɗon aynina, on fof on lannditete ko ayninaɗon kon. An imaamu on hiɗa aynina, a lannditete fii jamaa on. An baabaajo hiɗa aynina suudu maa ndun, a lannditete fii ndun suudu maa ndun, ɓeynguure maa ɓen, ɓiɓɓe maa. An neeneejo on ka nder suudu, hiɗa aynina nder suudu ndun, hiɗa aynina galle moodi maa ɗen, hiɗa aynina hoore maaɗa fii moodi maaɗa, ko an aynata hoore maaɗa. A lannditete fii ɗun ɗoo. Ɗii ɗoo fof ko ayninaama, kala lannditete. Ko wano non, golloowo on no aynina fii jawdi patron makko, ko woni gollude kon, o lannditete. O kippuno ndi no moƴƴiri ka o kippaano. Haray ko ɗum waɗi. Si tawii hara en ne'ii ɓee ɓiɓɓe needi moƴƴiri, njoddi mun ndin en hettay. Si en ne'ii ɓe needi bonndi, tallal lakke mun on kadi en hettay. Fow e muɗum en lannditete. Ko ɗum waɗi si Ibnul Qayyim, ɓaawo oo hadiis ɗoo, ko honɗum o inni? Ɓay ɓe inni kala paykun heɓeteekun ko neene makko e baaba makko sansata mo, o inni, "Inna Allaha yas'alul walida an waladihi qabla an yas'alal walada an walidihi." Allah lannditoto baaba on fii ɓiɗɗo makko on, ko adii o lannditaade baaba on fii ɓiɗɗo mum on, ɓiɗɗo on fii baaba mum. Haray no waɗɗii kala baabaajo ne'ugol ɓiɗɗo mum on. Jooni non, ko honno ɗum ne'irtee? Haray ko fof ɗum yewteten. Kono si ɗen yewtude ɗum, ko piiji ɗiɗi yewteten fii mum. Ko honno famille moƴƴinirtee? Ɓay ko on famille ɗon woni ko ne'ata kon. E ko honno needi waɗirtee? Haray ɗum ko ko juuti, waawataa gasude e yewtere nii. En ɗaɓɓay tun woni exemple ji adden, si ko ɗum Allah muuyi, e ndee jonnde men ɗoo. Haray non taw, ko adii kon taw, fii formugol famille, ɗum ko ko ɗaɓɓaa e nder Islam. Islam accaali ɗum, acciraali hay gooto. Islam no ko waɗi kon, ko yewti kon fii no famille formirtee, e relation ko woni hakkunde neene e ɓiɗɗo, e baaba e ɓiɗɗo, ko haa ndondi waɗa, haa mayde, haa ɓaawo ton, haa naatoyee aljanna, maa haa seedoyee mo kala yahata ka yaha. Ko Islam tun waɗi ɗum. Ko lutti kon fof ko haa seeɗa yewti fii hakkunde ɓiɗɗo, relation hakkunde ɓiɗɗo e neene, maa ɓiɗɗo e baaba. Kono ɗoo eɗen anndi Allah tigiri inni, "Walladhina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay." Ɓen tawɓe ɓe gomɗini, ɓe golli, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen si artoyi, gañum kadi jokkii ɓe, hara ɓe ne'ii ɓe needi moƴƴiri, ɓe jokkii ɓe, haray ɓe honɗum, ɓe jokkoyay ɓe, ɓe tawoyay ɓe ton, ɓe fof ɓe naata aljanna. Haray ko ɗum woni welo welo ngon. Donc haray ɓeynguure, ko adii kon tawo, jombugol ko sunna, sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wano Nulaaɗo maakiri non, "An nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Jombugal ko jeyaa ɗum e sunna an, kala woɗɗitiiɗo sunna an on, o jeyaaka e an. En anndi gogo ko sunna. Kono yimɓe karamokooɓe ɓen, hiɓe senndita ɗum ɗoo, waɗa piiji buy, wonde aray ka no waɗɗii on tigi, wonde aray hara no yiɗaa, wonde aray no harmi, wonde no añaa, wonde hara ko tawata hara ko ɗon woni sunna, ko wowlaa fii muɗum kon. No ahkaamji ɗin woni ka fi diin. Kono ɗum ɗon ko karamokooɓe ɓen yewtata e alhaaliiji ɗi ɓe ndaarata ɗin. Jooni non, ndee ɓeynguure, ko fow honno suɓondiree. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewtike en ko honno ɓeyngu ɗaɓɓirtee. Ɓay tawde ɗum naa ko accirtee nii. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe yamiri taw fii jombugol ngol. Go'o goo taw ɓe maaki, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Ko onon yo sukaaɓe, kala heɓuɗo dépense, no ne'ira, no wondira e ɓeyngu mum, yo jombu. Sabu ko ɗum woni ko reenata mo. Ko ɗum woni ko dandata mo yanugol e ko harmi kon. Ɓe maaki, "Tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamati." Jombe ɓen jiwɓe, ɓen rewɓe, ɓen sonnaaɓe, jibinooɓe, mi mantoroyay on ñande darngal, mi ɓuroyay moftaali ɗuuɗuɗe ɗen, ɗuuɗuɓe ɓen, mi ɓurnoyay e mi ɓuroyay ɓe ɗuuɗugol yimɓe. Ko ɗum waɗi aljanna on ko gori 120. 80 on fof saffeeji, bi maana, wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewtiri non e hadiis selluɗo. Saffeeji 80 ɗin fof ko Nulaaɗo waɗanaa, haray ko 40 o woni muftaali rustu ɗin, ko ɗin ɗon ɓe jeyi. Haray Nulaaɗo no yamiri en yo en jombu heɓen. Donc en anndi ko huunde yamiraande. En anndi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓen yahunooɓe ka makko, oya on inni jombata. Fii tun yo rew Allah, Nulaaɗo haɗuno mo. Ɓe maaki, "Sa accii sunna an on, min le mi jombay, mi heɓay. Sa accii ɗum ɗon, haray a jeyaaka e an." Ɓe waɗi o jombi. Ɓe yewti o inneteeɗo Abdullahi bun Amr bun Laas, "Wa inna li zawjika alayka haqqa." Hinaa ya jooɗo tun e rewgol Allah, ɓeyngu maa no mari haqqe e maaɗa. Ɗum ɗo fof ko rerɗingol fii jombugol ngol. No ɓe holli en non honno ɓay ɓe yamiri ko honno suɓortoɗen ɓeyngu. Ɓe maaki, "Tunkahul mar'atu li arba." Debbo no jombiree sabu piiji nayi. Li hasabiha, wa li jamaliha, wa li diniha, aw wa li nasabiha, wa li diniha, fasfar bi zati din taribat yadaka. Ko sabu piiji nayi ɗin ɗon. Go'o sabu dambe makko ɗen, maa ɗum ŋari makko kin, maa ɗum maalu makko on li maaliha, maa ɗum honɗum diina makko kan. Ɓe suɓii non, suɓo jooma diina on, on ɗon a contrôlay mo. Ɓe udditani en, ɓe holli en ko honno ɗaɓɓirten. Hara si en suɓike on ɗon, o heƴay hakkunde meɗen. Hara ɗum ɗon waaway haqqinqingol ko Allah inni en kon, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." Allah waɗani en, yamiri en fow, ɗum ko yamiroore nii, ko aayeeje makko ɗen, wondema o tagi immorde e worɓe ɓen, sonnaaɓe genndiraaɓe maɓɓe, fii yo gorko on heɓu ka fowtoo. Si o tampoyii, ko ɗon o yahata. En yi'ii ɗum ɗon non, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko honto ɓe seenotonoo si ɓe heɓii problème? Fewndo Jibriilu yaltitannoo ɓe, ɓe huɗi, kaka ɓeyngu maɓɓe neene Khadija ɓe yahunoo, ko on suddi ɓe, deƴƴini ɓe, waɗi haa kulol ngol iwi ka maɓɓe. Ko non kadi neene Ummu Salama, ñande tawnoo problème no faalaa memminaade sulhul Hudaybiya, ko neene Salama régli on problème. Sonnaaɗo goɗɗo, sonnaajo goɗɗo, ko innetee comme bras droit, ko senngo makko, point, njano makko tawata ko wallitotooɗo mo. Donc haray suɓugol ɓeyngu on tawa ko ɗon. Sabu suɓugol ɓeyngu on, ɓay ɓiɗɗo on fuɗɗoode aduna on, fuɗɗoode communauté, jamaa on, ko ɗon tawa. Si a innen famille on formo, si famille on formike, ko on famille njanɗata haa communauté on njanɗa. Donc haray ɓe yamiri en wondema ko giggol, welo welo, ko ɗum wonata ton. Nulaaɗo non yewti en honno suɓirten. Ɓe yewti en hay hontigi ko honno ko yo ndaaru. Ɓe maaki e nder maakuuji maɓɓe selluɗi, "Wal ayyimu tusta'maru, fa la tunkahul ayyimu hatta tusta'maru, wa la tunkahul bikru hatta tusta'zanu." Wa qalu, "Ya Rasulallahi, kayfa iznuha?" Qala, "Iznuha an tasmuta," wa fi riwayatin sumatuha. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, aaden seedaaɗo maa beyraawo suddiiɗo, o jombataake haa o diisinee, o lanndee, hiɗa yiɗi? Giggol no woodi hakkunde maa e oo ɗoo, si jombugal waɗa, si giggol alaa, moƴƴataa, waawataake wondeede. Ko ɗum hay on ɗon o lanndete. Si o jaɓii himo yiɗi, awa, ammaa non jiwo. On ɗon kadi jombataake e forcé haa o lanndee. Ko ɗum waɗi Ibnu Hajar, o inni e nder tippude o hadis ɗoo, haray hay salafu en ɓe fof ɓe fotti, hay gooto yeddondira wondema jiwo njano hellifaaɗo, o duwaaka forceede jombinee, sinaa hara ko rida makko himo faalaa. Sabu si ɗum ɗon waɗi, haray ko problème yaltoyta ton. Donc ɗum ɗon Nulaaɗo yewti en, en anndi ko non fuɗɗoode formugol ngol. haa on tuma non jombindiree. Ɓe holli en honno jombindirtee fow e honno wondirtee. Ɓe yamiri en. Ɓe maaki, "Istawsu bin nisa'i khayra, fa innal mar'ata khuliqat min dil', wa inna a'waja dil'i a'la. In dhahabta tuqimuhu tukassirhu, wa in taraktahu, taraktahu a'waj." Jooni, ɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Mi yamiri on yo moƴƴu, no wondu no moƴƴiri e sonnaaɓe ɓe, moƴƴe e maɓɓe." Annde debbo, ko o tagaaka ka cabbal birɗe. E honto non e cabbal birɗe ngal dow? Anndi ko ɓuri ɓoylagol e cabbal birɗe ngal, sa ndaari ko telen dow on ɓuri toragol. Ɓe maaki, sa inni a fewnay tun a helay. Jooni non, sa accii ɗon, hara no ɓoyli. Ɗum ɗon holli ko ya wondu e makko mo wa'i non mo mari on jikku. Ibnu Hajar, karamokoojo tedduɗo, o inni, "I'wijajuha fi lisaniha." Ngol kanko non, ngol turagol makko ɓoyɗo ka ɗenngal makko woni. Ko ɗum waɗi suddiiɗo ɗenngal ngal. Hay naatugol makko yiite no tawaa e ɗum ko Nulaaɗo sifanii en. Sabu o huɗay, o dullay, ɗum ko ɗenngal ngal. Ko ɗum Ibnu Hajar yewti en. Jooni non, haray ko ya wondu e makko. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yewti en kadi, "Al mu'minu la yafruku mu'mina, in kariha minha khuluqan radiya minha akhar." Haray aaden gomɗinɗo, a accitata debbo gomɗinɗo, waɗa mo cergal, accitira mo nii. Fii tun ɗa yi'i paljun e makko, fii tun hiɗa añi goɗɗun e makko. Ɓe maaki, si ɗa añi ɗun ɗa, ndaaru ko honɗun yiɗuɗaa, jogoɗaa mo. Sabu si ɗa jogii mo, hiɗa dandi mo, hiɗa dandi mo yahugol jinda, hiɗa dandi mo yahugol toro, hiɗa gardi mo ɗon, hiɗa mari ɗin baraaji. Donc, ɗun ɗo fof ɓe yewtike en protégugol o famille mo wonɗen moƴƴinde. Haray non o famille, problème ji no e muɗum. Jooni ko honɗum ɗi woni ɗin problème ji? Problème ji no woodi taw généralement e communauté on yimɓe wuurooɓe ɓen généralement comme problème ji no woodi. No woodi kadi problème ji tawa ɗi hara ko problème mariage on, jombuɓe ɓen ɗiɗo no mari nder ton problème ji. Problème ji no woodi fii ɓiɓɓe ɓen, ɗen hatonjini anndugol ɗin ɗon si feƴƴen. Si en anndaali ɗum ɗo, ko honno ɓe ne'irta? Ko fof ɗum ɗo formé normal heɓa no ɓe ne'ira. Ko ɗum waɗi goɗɗo goo inni, o yeeti ɓiɗɗo makko on, wo mi ne'e duuɓi 20 si mi jombi biro ma. O inni, "E baaba, ko honno ɗum woniri?" O inni, "Fii honɗum mi jannu hoore an shari'aaji ɗin, ko honno wondirte e suddiiɗo, ko honno ɓiɗɗo ne'irte, e nder duuɓi 20 miɗo prépare hoore an si mi jombi neene maaɗa." Tawi le ko non woniri. Ganndal ngal attoto tawo e piiji ɗin fow. Ko ɗum waɗi no woodi leyɗe hannde nokkeeli goo e yimɓe goo, ɓe jaɓataa jombindirde yimɓe ɗiɗo, sina tun ɓe naatay ko innete contest. Ɓe ndaara mo kala no anndi ko honɗum woni haqqe an on e o, ko honɗum o du'ana, o duwa waɗande lan, ko honɗum mi du'anaa mo. Si ɓe paasii ɗon, dewgal ngal humete, tan ke ɓe paasaali ɗon, dewgal humataake. A anndi de si suka e jiwo no faalondira, ɓe révisay ɗon moƴƴa fii yo ɓe paaso on examen. Donc, haray woɓɓe ko non woniri. Fii honɗum? Non baraaji buy ko woni e waɗude ko tawata gorko anndaa ko honɗum duwa waɗangol debbo. Ko tawata hara ɗum ɗon ko fali forcé yo waɗu. Ko honɗum woni naafilaaji? On debbo kadi anndaa ko honɗum duwa waɗangol on gorko. Donc haray problème ji waɗi. Komo kala yo anndu. Sa anndaali a bonnay. Non ɗin problème ji façon ji tati no woodi. Problème arano on, problème général no woodi hakkunde meɗen yimɓe ɓen fof ka wona fof. Problème arano on ko hombo? No tawa e muɗum mo kala jooni faalaaka heɓugol ɓiɓɓe ɗuɗɗina. Problème no arde e ɗum ɗon nokkeeliji bus tawata hara ɗum no woni sabbimbinde yimɓe seeda. Ko innete kon tahdidu nasl, birth control, ma haɗugol, imma hara ko ƴettugol comprimé ji ma ko haɗugol piiji. Tawata ko ɗum waɗata gorko on e suddiiɗo on, problème ara hakkunde maɓɓe haa ngasa cergal ɗum waɗa. Ɗum woni problème. Ɗum le Allah inni en wondema, "Fala, la taqtulu awladakum min imlaq." Wota on waru ɓiɓɓe mon ɓen, sabu honɗum? Sabu hulugol baasal. Wondema mi maraa ko mi ne'ira ɓe. Wondema affaire on no satti jooni. Allah inni, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Ko menen arsikata on. Ko ko wonoɗaa okkeede, ko Allah okkete. Ko Allah kadi arsikata on heɓeteeɗo. Fii honɗum? Nulaaɗo yewtike en, "Tazawwajul waludal waduda, wa inni mukathirun bikumul umama." Jombe, heɓon. Miɗo faala ɗum. Ko mi mantoroya moftaali luttuɗi fii yo mi ɗuuɗu, mi ɓura ɓe. Ko honno an tawata a waɗay ɗum ɗon? Ɗum no addude problème ji ɗuuɗuɗi. Ɗum ko problème général ko woni e nder famille ji ɗin, tawata hara ko problème. Problème ɗiɗaɓo on ko honɗum? Ɗum ɗo fof ko général ji ɗin ni. Problème ɗiɗaɓo on ko honɗum? Nettingol jombugol. Sukaaɓe ɓen mo kala no innde jombataa so naa tuma préparé moƴƴa, so naa tuma darni, so naa tuma waɗi ɗum. Nulaaɗo yewtaaki ma ɗum. Ko ɗum waɗi si ɓe addi peesirgal, ɓe maaki, "Man istata'a minkumul ba'ata." Ko honɗum woni ba'a? Ko e taw ɗon waawi ñaamude. Hara ko hannde, hay si ko hannde on tun hiɗon mari ko ñaamon, hiɗon mari ka hoɗon, hiɗon mari ko ɓornoɗon, hay si tawi hara ko kompule ɗiɗi maa gooto. Ko ɗum ɗon faandaa. Hinaa innugol ko fof wonon riisuɓe ɓuri annan fof si jombindiron. Ɗum no addi problèmeji. Sunna on ko honɗum? Ko jombugol heña. Ko jombugol ndaw. Sukaaɓe no ɗaɓɓiraa ɗum. O neeɓingol ɗum, ko ɗum waɗde jiwɓe buy no sontude. On problème ari e nder communauté on. Si en mari ɗo communauté jiwɓe ɓen sonti, haray ko problème njano marɗen. Ɗum ko problème non. Problème goo kadi, jokkereeji enɗan ɗin, ko ɗin woni yeɗɗa. Sabu jamaa on no anndaa ko honɗum woni nafa muɗum. Wondema siɗa faalaa arsikeede, yo arsike ma yaaju, hiɗa faalaa woɗɗintineede kala nambaraaji, hiɗa faalaa wuurude no labira, jokku enɗan. Kono no gasa goɗɗo inna, min enɗan an ɗan ko neene gooto an tun, maa baaba gooto an. Na'am, enɗan, jokkugol enɗan, hino woodi ko ɓuri tiiɗude, no woodi ko hikki jokkugol enɗan. Siɓɓe fof no jokkondira enɗanji. Anngal non jokkugol enɗan on waɗi problèmeji hakkunde jamaaji bus, hakkunde dewle bus, famiiji bus lancike sabu anngal jokkugol enɗan. Ɗum le Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam sifanike en ɓe maaki, "Arrahimu mu'allaqatun fil arsh, aw bil arsh, mu'allaqatun bil arsh. Taqulu, wasala Allahu man wasalani, wa qata'a Allahu man qata'ani." Ko honɗum o jokkere enɗan woni innude? Allah, kala jokkuɗo enɗan, jokkin mo, moƴƴina mo haajuuji makko ɗin. Kala taƴuɗo enɗan, taƴu fii makko, taƴu arsike makko on, bonnu fii makko, tampin mo. Ko ɗum du'oto woni e hoore maaɗa. Hino non ka arsu Rahman. No ɓuri en ɓattaade ka Allah. Donc hara jokkere enɗan ɗen, anngal ɗum, tiiɗingol ɗum hakkundeeji men, ɗum no tawa e problèmeji général ko communautéji ɗin mari. Ko tawata ɗen hatonjini ñawndude fii en ɗumanno. No tawa e muɗum wondema ɗin communautéji, a taway problèmeji no hakkunde maɓɓe tiiɗuɗi. No tawa e problèmeji généralji ɗin, nayaɓum ɗum, anngal teddingol mawɗo. E mawɗo anngal yummeede paykoy. Ɗum ɗon non si waɗi e communauté on, communauté o heɓay problème. Ɗum heɓay non battina e famiiji ɗin. Si battini e famiiji ɗin, ɗum fof fii newgol fayɓe ɓen empêchey. Ko ɗum waɗi si ɗen yewtude fii majji fof, ɗii ɗoo fof ko tawaaɗi tampinay. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, "Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana." Tawaaka e am, o wonaa julɗo timmuɗo liimaanu, on paykun kun tan ko kun teddintaa mawɗo, kun paykun kun respectataa mawɗo, kun paykun kun wallitotaako mawɗo. Wonaale kadi jeyaaɗo e an, on mawɗo mo yurmataake paykun, on mawɗo mo haajaaka fii paykun, mo fewnataa paykun, mo wurtataa paykun, on kadi jeyaaka e an. Ɗum ɗon fof ko tawa e ɗum hara ko honɗum? Ko problèmeji général. Groupe ɗiɗaɓo on ko problème fii jombigal ngal jombindirɓe ɓen. Jooni acciren ɗiɗa non. Problèmeji no woodi si yimɓe ɓen jombindiri. Problèmeji ɗin no en sennditay ɗi groupe ɗiɗi. Ado on tigi jombude e ɓaawo o jombude. Ɗum ɗon fof problèmeji no woodi ko woni waɗde. Problème ado on tigi jombude ko adamu rida ahadu tarafayni bil akhar. Go'o go'o tawa jombindir couple on, imma jiwo on yiɗaa gorko on, ɓernde makko nden ɓuuɓaa fii makko, maa ɗum gorko on ɓernde mum ɓuuɓaa fii oɗa. Sabu honɗum? Ɓe jombindira tun e hoore forcé. Ɗum ɗon adday problème si ɓe jombindiroyi. Ɗum ɗo ko ado ɓe jombindirde o problème ɗo wona maheede e muɗum. Ɗum non no heewi. Mawɓe ɓen no seeditii ɗum, mokobaaɓe ɓen no anndi fii ɗin piiji. Si tawi tun on tigi yarlaaki, ko ɗum waɗi ɓay o sahaabaajo ɗo ari yewtike Nulaaɗo, wondema o jombi sallallahu alaihi wa sallama, ɓe lanndino mo so o yi'ii mo. Ɗum o ari ko Ansariya o jombi, debbo Ansariya. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, "A yi'ii mo?" O inni o, ɓe maaki, "Yahu taw ndaaraa mo." Ko ɗum waɗata fii wondigal mon ngal duumoo. Yi'u mo fewndo ɗo, yi'a ko woni e makko kon, no gasara gite makko ɗen no njanɗi, maa no ɗumanni, wano ɗon ko ɓe yewtino mo kon, gite maɓɓe ɗen no mari ko wojji. On no gasa yi'a e makko, ko ɗum waɗi si Islam newnan ma arugol yi'a mo jombataa on, haray ɗum ɗon kadi hiɓe waɗi conditionji ko honno yi'irataa mo. No tawa e muɗum ko adii on tigi, ka adii jombugal ngal, an aɗa, yani hara on tigi suɓaali no haani suɓireede non. Ɗum ɗon hara ko honɗum? Hara on tigi jokkaali procédure mo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewti e on ɗaa. O ndaaraali aaden marɗo jikku. Kanko o ari tun o ndaari laaɓuɗo geesum, labaa tun. O ƴetti ɗon o suɓike. Maa ɗum ndaaraama, on jiwo ko nde'iiɗo mo mardiiji ɗin fow, kono o suka ɗaa ɓay tun ɓe ndaari goɗɗum matériel ko o jogii kon, jombina mo. Ɗum le Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki: "Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, illa taf'alu yakun fasadun fil ardi kabir." Aw fitna. Kaw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo maaki, si ari, suka ari, himo mari needi, himo mari diina, jikku makko no labaa, okkee mo, so torike on okkee mo, so on waɗaali ɗum, nambara waɗay. Nokkeeli bus nambaraaji no waɗde anngal ɗum. Jiwo no faalaa gorko, no faalaa gorko on ko aaden diina, marɗo jikku, kono men okkataa. Fii honɗum? Nambara waɗa. Ɗon ɗin ɗon ɗiɗi ko problèmeji wonɗi waɗde ado jombugal ngal. Jooni non ɓaawo jombugal ngal, ko problèmeji honɗum waɗata e nder mariage, e nder couple, ka suudu ka wuuraa ton? Goɗɗum ɗum ko honɗum? Ko welsindagol gooto e maɓɓe kamɓe ɗiɗo waɗugol ko duwa waɗeede kon, imma gorko on maa ɗum suddiiɗo on. Gorko on, ko honɗum waɗɗi mo waɗugol? Ko hortingol mo so holtii, ñammingol mo so ñaamii, dépensugol mo, kippugol fii makko, affaire needi makko, affaire diina makko, protégugol mo, ɗum ɗon fof no waɗɗii mo waɗangol o suddiiɗo. E wondigol makko no moƴƴiri. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kala ko o welsindi e ɗum ɗon adda e problèmeji hakkunde maɓɓe. Si tawi hara o dépensaali mo, adda e problème. So o wondata e makko no moƴƴiri, wallahi ɗum ɗon kadi adda e problème. Sabu dewgal ngal no mari bii ko waɗanaa, wano Nulaaɗo Allah yewtori en non, wondema ka fowtoɗo an gorko on, wondema ka giggol woni e yurmeende, ko fof tawata hara ngol giggol no woodi hakkunde jombidirɓe ɓen. Nde yurmeende no woodi, no wuurireede no moƴƴiri, no anndaa no moƴƴiri ka sariya. Si ɗum ɗon waɗi, haray o waɗi. No tawa e tawata hara ko debbo on duwa waɗangol moodi mum, go'o go'o taw aynugol hoore makko e aynugol jawdi moodi makko ndin, hara o naadaali goɗɗo ka suudu makko. E ɗoftagol mo, e jebbilgol, jonnugol hoore makko moodi makko, tuma moodi makko faalaa mo. Ɗum ɗon fof no waɗɗii mo waɗugol. Kala non e ɗum ɗon welsindiiɗo ronki waɗude ko duwa waɗde kon, problème naatay ka nder ɓeynguure ton. Problème on si naati, ko ɗon woni fuɗɗaade yirbinde. Si suudu fuɗɗii yirbude, fondation fuɗɗii yirbude, hannde kadi ɓiɓɓe aroyooɓe ɗon ɓen ko honno waawata gasirde? Ɓe waawataa wuurude, ɓe waawataa wonde no moƴƴiri. Ɗii ɗoo ko problèmeji. No tawa jooni aren ka fayɓe ɓen, ɓay waktu on no yahude, problème fayɓe ɓen. Problèmeji fayɓe ɓen no kañum kadi no ɗuuɗi. Fii kala ɗo tawa en yewtay tun woni ko honɗum woni problème maɓɓe ɗin ɗo, en fuɗɗo neediiji maɓɓe ɗin. Problèmeji no tawa e ko woni waɗde ɗon, tawde mawɓe makko ɓen, tare baŋŋe aqida makko on, baŋŋe dewal makko ngal, ɗum ɗon timma. Jooni non, tawa hara neene e baaba alaa juulude waktuuji ɗin fewndo ɗi juuletee. Kanko e ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe fof ɓe jooɗoda, hiɓe ndaarude télé, hiɓe fijude piiji. Ɓe noddina, ɓe jooɗoo, ɓe kontina ɗon. Neene immotaako inna mahin juulen, baaba immotaako inna mahin juulen, ɓiɗɗo on yi'ii ɗum no waɗeede ɗon. On ko honde tuma ñande goore kañum kadi juuloyta? Affaire dewgol makko ngol no ɗumannaade, no bonude, rewgol Allah ngol. O yi'ataa moƴƴereeji ko waɗetee tawata hara o jokkay. Ko yoɓoygol julde nden, kan kadi ko non o wonirayta o yoɓoyay. O juulataa no juulirtee non. Annden huunde weetere, kullu bintin bi abiha mujabatun. Kala goɗɗo, ben makko e biro makko no ɓurani mo yimɓe luttuɓe ɓen fow. Himo sikki ɓen ɗon kan no ɓuri luttuɓe ɓen fow. A yi'ay ɓikkun tosokun, so a waɗii mo goɗɗum, o inna accu haa baaba an ara. Ay, ko ɓen ɗon o ɓuri hoolaade. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo waɗi sallallahu alaihi wa sallama needi ndin no fawi e ɓee ɗoo ɓuri luttuɓe ɓen fow. Sabu hara ka ɓee ɗoo, ɓay koy jokkay ɓee ɗoo ɓuri luttuɓe ɓen fow. Ɓe jembinay ɓe ɓuri luttuɓe ɓen fow. Jooni non, so tawii neene e baaba, waktu hewtay juulugol, ɓe immotaako ɓe juula. Wallahi, haray ɓe bonnii koy paykoy ɗon needi maɓɓe ndin. Kono yo ɓe immo ɓe juula. Si hewtii ka ɓen ɗon yamiree, sinaa ɗum hay si ɓe fijude, kono ɓe yi'a ben maɓɓe no immaade, waktu on si noddinaama, immo feccora ɗon yaha juulugol. Ɓen ɗon haray no niwde ni ɓiɓɓe maɓɓe needi moƴƴiri. Jeeja ɓe, multa ɓe, naɓa ɓe juulugol. No tawa bonnugol aqida maɓɓe on, tawata neene e baaba ko woondirta, mi woondirii ko mi hoolii kon, maa mi woondirii ɗum ɗoo. Wondirgol piiji harmuɗi, tawata ɗum no harmi, ɗum no tawa ko innete shirku. Paykun kun nana ben mum no wondira. Honno secret mum o. Mi wondiri ko mi hooli kon, mi wondiri ɗum ɗo. Ɗum ko sirkuuji non. No woodi piiji buy ko wowlete, hiɗen anndi ɗi. Ɗum fof no harmi ka suudu maaɗa. Si a wowli ɗum, ɓikkun kun nani, ko honɗum kun wondiroyta? Wondir Allah yeeso ɓiɓɓe ma ɓen, ɓe annda ko Allah wondirte. Si goɗɗo falji wondiri goɗɗum, innu mo ɗum wondirtaake, o anndi a sellini aqida makko on ɗon. Ɗon ɗum ko problème ko ɓiɓɓe ɓen woni heɓude. Tawata hara ko baaba e neene woni ne'ude ɓe needi bondi. Alaa ekkitugol ɓe ko innetee kon, alaa tuttude ko innetee kon aqida e maɓɓe. Neene on, ko ɗon boobo on jooɗotoo, ka buse neene makko, lebbi jelu, maa duuɓi 2, o no jogii o. Ko kanko ɗon, ko ɗon o heɓata jikkuuji bus, ko ɗon o yarata jikkuuji bus. Ko ɗum ɓe inni, sonnaajo on si anndinaama, jannaama, haray ko lekkol, ko madrasa on tigi udditi. Si ko gorko gooto jannuɗaa, ko gorko gooto. Amma debbo on so jannaama, o woni ke needi moƴƴiri. Ɓay ko ɓikkoy koy fof, ko kanko ɓurata wondude e maɓɓe. Kanko lannditorteeɓe. Ko ɗon ɓe ɓurata ƴettugol ɗin jikkuuji. No tawa e problème ji ko waɗata e ɓiɓɓe ɓen, bunngingol ɓe haa feƴƴita. Haa tawata hara naa ko du'a. Ɓiɗɗo maa on wota bunngin mo haa feƴƴita. Ko ɗum ɓe inni, hay sahaabaaɓe goo, ɓe ƴettayno conci, ɓe ɓornataa ɓe conci newɗuɗi tun. Kene ɓe wattay ɓe conci hara ɗi ñaaɗi seeɗa. Fii yo on tigi anndu, hinaa piiji ɗin fof newi. Wonaa yo on tigi bunngin ɓiɗɗo mum haa waɗa mo wano debbo. Ɗo tawa e woɓɓe a yi'ay ɓe ɓorna paykoy goroy koy e piiji ko jiwo ɓornotoo. Ɗum no harmi, wota waɗu ɗum. A ekkitay mo woni ɗum. Hiɗen yi'ude woɓɓe hannde no tufa noppi mum. Hiɗen yi'ude woɓɓe hannde kañum no jemba rewɓe ɓen. Ɓurɓe ɓen hara no ne'anoo ndin needi, ɗum no iri e maɓɓe. Donc haray ɗin piiji fof no harmi, wota en waɗu ɗi. Wota waɗu mo, wota sansindir ɓe. Ko gorko on duwa wattaade kon, ko baaba on wattotoo ko yo gorko ɓikkun gorun kun toso kun ko yo watto suka ɗum. Wota innu ko toso kun ni. Ɓornee mo tun, ko jiwo ɓornotoo. Oye, ɗum duwaaka. Senndindire. Hino mari batte, battinay. Ko wano non kadi gorko on kadi tawaɗani ɗum ɗa, jiwo on tawaɗani ɗum ɗa. No tawa e muɗum problème, waɗugol problème hakkundeeji maɓɓe. Ɗum ko anngal nunɗugol hakkunde maɓɓe. Hiɗa yiɗi o ɓiɗɗo ɗo ɓuri o ɗo. A aray nelda o ɗo, a neldataa o ɗo. Ma sa nulii ɓe a ɓurdindinay ɓe, nula o ɗo ko satti, nula o ɗo ko hoyi. Yiɗugol ngol kadi hay ɓannugol mo lunnoo mo, ko oɗa tun lunnotoɗa, ko oɗo tun wakkotoɗa, ko oɗo tun naɓorta ka yaata. Fii honɗum? Ɗum ko tooñe. Goɗɗo goo o innuno debbo, o inni o yo ɓeyngu moodi makko yo okkor ɓiɗɗo makko goo ɗon, inneteeɗo Bashir on, yo okkor mo honɗum? Nu'man ken. Yo okkor mo kado. Bashir inni awa okkorii mo. Debbo on inni mi jaɓataa o kado ɗo haa hen ka Nulaaɗo, Nulaaɗo seedo. Ɓay ɓe yehi ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, Nulaaɗo lanndii mo, ene ɓiɓɓe maa ɓen fof a okkorii ɓe suga ɗum ɗo? O inni oye, ɓe maaki awa naɓu ɗon min mi seedotaako ko fenaande. Ana la ashhadu zur. E riwaya goo nokku goo ɓe maaki, fal yashhad bihi ghayri. Yo goɗɗo goo seedo, min mi seedotaako ɗum ɗo, ɓay no harmi. Hatta fonnaaɓe. Okkor oo ɗo, okkora oo ɗo. Na'am, hiɓe inni, si tawii hara ko lekkol ɓe woni, goɗɗo paasi moƴƴa, a okkoray on ɗon kado, kono ɗum haɗataa kadi okkora oɗa kadi. Fii ɗumannagol mo hay si tawii o luppii. Fii kan kadi puusugol mo no yaara. En fof ɗo ndaaren. Buy e men no wakkili rewgol Allah, woɓɓe wakkilaaki, kono Allah no okkorde en fof jawdi, Allah no okkorde en piiji ɗin fof. Si tawno hara ko ɗum Allah tigi inni, hanno, si nano yimɓe ɓen fof woni e diina woota, o waɗayno yedduɓe Allah ɓen, cuuɗi maɓɓe ɗin fof hara ko kaŋŋe, hay ko ɓe ƴawrata kon fof ko kaŋŋe. Kono ko si ɗum waɗi, fof ukkoto ton, fof wonay keeferɓe hannde kadi. Donc ɓiɓɓe maa ɓen ko non. Wota okku oo ɗoo ɓurna oo ɗoo, wota yiɗu oo ɗoo ɓurna oo ɗoo. Piiji ɗin ko waɗata kon fof. Ɗum no tawa e ko waɗata, hay gere wona hakkunde maɓɓe, tawa paykoy koy no añindiri. Paykoy koy gere ko ɗum woni hakkunde maɓɓe. Ɗum fof ko problème ji. No tawa e problème ji ɗin, haa jooni ka jikkuuji, ne'ugol ɓe needi bondi. Tawata hara ko fenaande no heewi e ndun suudu. Muñal alaa e ndun suudu. Tawata hay baaba on no mawnintini haa feƴƴiti ɓikkun kun yi'a ɗum. Maa hay baaba makko no waɗi hoore mum ɓuri ka duwa hewtude ɗon. No faamini no riisi ɓuri fof, kono hara naa non woniri, ɓikkun kun non découvra ɗum, wondema no woodi ɓurɗo ben makko. Ɗum fof o waɗay ben makko fanɗa yeeso makko, tawata needi ndin nanotaako. Waɗu hoore maa ka hannduɗaa wonde ɗon, ne'aa ɓiɓɓe maa ɓen no gasta ne'ireede non, ɓay ɗum ɗon fof ko tawa ɗum e ko ne'ata ɓe. Ɗum ko tawa ɗum hara ko ɗaɓɓaa ɗum. Jooni non ko innetee kon ɓiɓɓe, hiɓe hatonjini e piiji. No tawa e ko ɓe hatonjini janneede. Janneede, ɗum no hatonjini. Ɓiɓɓe ɓen fof no hatonjini e janneede. Ɓiɓɓe ɓen fof no hatonjini e jonneede ko innetee kon giggol. Mo kala no yiɗi ɗum, ɓikkun kala. A yi'ay ɓikkoy koy no ala wujoo e maa, ɓikkoy koy no ala yowoo e maa, kun kala no faalaa ya ƴettu mo. Ko ɗum ɓe inni. Haray ɓiɗɗo maa on ko fanɗi woo e nder ñallal ngal. Si a faalaa yo wonu aaden timmuɗo haqqil complet, hara, yani, himo yeɗɗi, haqqille makko ɗen no tabiti, haray a ƴettay mo ɓannaa e maa laabi nayi. Ƴettugol mo, hooga mo laabi nayi, ɓannugol mo e maa, lunnoo mo. Maa, si ɗa faalaa yo wonu aaden excellent, hay ka lekkol ko janngata kon, a ɓannay mo laabi jeetati. Si ɗa faalaa yo wonu, hara on ɗon ko ɓenta kon abqari. Hara ko aadenjo, yani, inventoowo, wonoowo ko ɓenta kon ibda, excellent e piiji ɗin fow, hara ko waɗoowo piiji, ɗaɓɓitoowo piiji kesi, yaltintina. Haray ko laabi 12. No gasa non woɓɓe goo innaran no satti, si ɗa ɓari ɓiɓɓe 10, homno ɓannirta ɓen on fow? Ɓe inna wondema ko ya ɓannu mo itta inna go'o. Ɓannande wootere tun ko jogotoɗaa mo, ɓannaa mo. A kontay ɗum wona laabi ɗiɗi tati. Ko ay yo ɓikku, hano wowlirta non, ko ɗum waɗi en jarnay ɓe neeniraaɓe meɗen Fuuta, tawnooɓe ɓe ne'i en. A ƴettay ɓe ƴetta paykun maɓɓe, ari ngaari an, amina mo ɗon, fijira mo. Wallahi, ɗum ko needi non. Ɗum no woodi ka hewtanta ɓiɗɗo. Ɗum ko needi labaandi. Kono est-ce que jooni enen hiɗen waɗde ɗum? Est-ce que ɓikkun men hiɗen jogoo kun, ɗen fijira kun? Ka jooni mo kala tun no accitiri kun. Ɗen ɗaɓɓude goɗɗo ko wonda e makkun tun, enen continue affaire ji men. Arsike mo Allah okkori en on no ɓuri ɓe ɓiɓɓe, ɗum no ɓuri ko heɓeten goɗɗum goo. Amin goɗɗum goo ko heɓeten no ɓuri ɓe ɓiɓɓe? Wallahi ɓura. Kono lanndo non a anndi ɓe inni, marɗo huunde nden anndaa valeur mayre. Lanndo ɓe mara ɓen ɓiɓɓe ko honno ɓe wa'i, ko honno ɓe sunori o aduna. Lanndo honno ɓe sunori o aduna. An non ɓe ɓe heɓuɗaa, hatta wondaa e ɓe. Ɓiɗɗo maa on ko foppotoɗaa mo kon tun, ɗum ko battinta e makko kon. En aray ɗoo mise ko Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam waɗayno e ɓiɓɓe ɓen. Donc haray ɓiɓɓe ɓen no hattonjini e ɗum ɗoo. Donc si ɗum ɗoo non woni, hannde kadi en formi, en anndi ko honɗum woni problème ji ko waɗata. Ɗii ɗoo fof ko en évituɗi fii en heɓu no ne'iren ɓiɓɓe men ɓen. Hannde kadi non aren ka neediiji. Neediiji ɗin ko adii kon taw, haray ɗen haani janngude ko honno ne'irtee. Janngen ko honno Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wondirnoo e sonnaaɓe mum. Janngen ko honno Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wondirnoo e paykoy. Ko non sahaabaaɓe makko ɓen. Enen ko non, enen julɓe ɓen. Fus moƴƴantaa en si wonaa ɓen ɗon. Si ɗen faalaa en jantoto, fewndo ɗoo, yimɓe ko, hara ko jannguɓe, woni ko Occident ɗoo, woni nokkeeli goo, tawata hara ɓe découvrir honno ɓikkoy ne'irtee, kono ɗum fof ko honɗum nafata en? Enen ko en julɓe. He en ndaari, ɓe ndaari, ɓe tawi hay ɓen tigiri neediiji maɓɓe ɗin, ɓe arday ka Islam, fii yo ɓe ne'u needi ndin moƴƴere. Ɓe inni fewndo ɗoo ni no nokkeeli goo e nder États-Unis, ko tawata hara ɓe ndaari, ɓe waɗi recherche, ɓe inni hara yo ɓe atto jannugol paykoy koy taw ko innetee kon liimaan. Ɓe inni liimaan on si woni e ɓerɗe ɗen, ɓe waaway contrôlegol koy paykoy, ɓe waaway ne'ugol koy needi moƴƴiri. Enen non hiɗen accitude ko marɗen kon kaŋŋe. Hay ken ɗum innen en jokkay goɗɗum goo ko ina kaŋŋe njandi. Hiɗen mari keye e piiji ɗin fof ka Qur'aana men, ka sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, e sahaabaaɓe ɓen, siiraaji ɗin ko honno ɗi yaari. Ko ɗum ɗaɓɓiteten, ko ɗum waɗi haray ɓe famille on ɓe duwa anndude ko honno ɓe ne'irta, ko honno ɓe wonirta. Déjà famille on annde ko honno suudu Nulaaɗo ndun wonirno, an kadi wonira non. Suudu Nulaaɗo ndun, ko honno ndu wa'unoo? Hari ko honɗum woni ton? Ko giggol, rewugol Allah, ɓuttu, teddungal. Ko ɗum waɗi ɓe inni e famille kala hino duwaa ko adii kon tawo, yo taw hara ko innetee kon ko piiji moƴƴi tun jantetee ton, piiji bonɗi jantataake. Ko innetee kon positive, hara ko ɗum woni ton. Al tahdidul ijabiyat. Ɓiɗɗo maa on, so a nodday mo, noddir mo innde makko nden no nde weliri. Ɓeyngu maa, so a nodday mo, noddir mo innde makko nden no weliri. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, hari ko honɗum ɓe waɗaynoo si ɓe noddude neene Aisha, ɓe inna mo, "Ya muwaffaqa." Allahu akbar. Ko an yo mo Allah hawrindin e sawaaba, neene Aisha weltoo, gollana ɓe piiji. Donc, haray ko non noddugol ɓeyngu maa tawon, noddugol mo innde, hara ko labaande, na jammugol mo innde. An anndi Allah no haɗi en ɗum, "La tanabazu bil alqab." Wota on innindire inɗe kaafira, an ko yimɓe majjuɓe ko fiyan, wala bi'sal ismul fusuq. Hiɗen anndi ɗin piiji ɗon. Kono nodde mo innde makko nden, ko an yo mo Allah barkini, ko an yo wela ko defata, ko an yo wela ko yewtata. Ay, ɗin piiji ɗon fof no waɗa. Allah yewtike en ko ɗon fowtotoɗaa, a jooɗoto heɗoɗaa ko on yewtata, kon ko welata. Ɗin piiji ɗon fof noddir ɗum ɓeyngu maa. Nulaaɗo ko honɗum waɗaynoo ko ɗum ɓe maakana neene Aisha ya muwaffaqa. Ɓiɓɓe ɓen noddirɓe inɗe maɓɓe ɗen, ko an yo batal, ko an yo aaden ngaari. Ndaare no neeniraaɓe men ɓe noddirayno en non. Wallahi ko non. Ko non duwaɗen noddire ɓiɓɓe men ɓen. Noddiren ɓe inɗe maɓɓe ɗen. Wota innu e ndotteeri, maa suga ɗin piiji, noddirgol mo huunde hara ko liɓaynde fii makko. Ɗum no añaa, no añaa, ta waɗu. Ɗiɗaɓel muuɗum ka nder suudu, si ɗa nulde ɓiɗɗo maa on no duwa, hara ɗa jogaade kolli makko ɗin, ɗa kottinde ɗi nde ɗa nula mo. Kaarijo, yahanan ka boutique ɗa, maa ɗa moola mo noppi ɗin. Hiɗa waɗde ɗo, ɗa hollude mo, ɗum fof no ɓannete e makko, o yiɗete. Wallahi, ɓiɗɗo maa on, si on weltondiranii, o yiɗii ma, a yiɗii mo, ko yamirɗaa mo woo, o waɗay, o yeddataa ma. O atoto anndugol ko honɗum ben an yiɗi. Wallahi, ɗee balɗe ɗoo, suka goo no yewtaade lan, ɗee balɗe ɗoo, e yewtere ko yewtoɗen ka juulirde ɗoo. Ɓay no yewteede fii conci ɓorneteeɗi labaaɗi, tawi ko dane. Hankin oya no yewtaade lan, wo ɓay o fokkitii soodangol ɓe, payku ngo ari inni, "Baaba, min on, min mi accii ɗon, min ko conci dane." Ɓay tun hiɗon marno kaftaani kiɗɗo dane, hay sa soodanaali lan, maru ɗin mbuuɗi ɗon, baaba. Anndi tawi ɗi mo giggol. Wallahi, ko hankin suka on no sifanaade lan. On tuma o inni, koto ma non inni kañum heɓay. O inni, "Gasi baaba, koto an yo heɓu, min mi accay haa yeeso." Wallahi al-azim. Haray non kun paykun kadi mi hoolike kun. Ñande goo mi ari ka juulirde ɗoo, mi tawi mo, mi inni mo, mi yetti mo e français. O inni lan, "Assalamu aleykum." Min ni way woni ko MB waɗuɗaa yan. Miɗo duwama yettirgol ɗuma Islam on. Taw on sikku koye paykoy anndaa. Ko ɗum waɗi ɓe inni no tawa e faljere. Nde innata ɓiɗɗo ma on, an a gaynata fus. An ko a ndotteeri. A liɓii fii makko. A waɗii o gaynata hannde kadi. Kono hay so o gaynata, innu mo a gaynoowo. Hiɗon anndi o Sudais, Imamul Haramil Makki, ɓe inni fewndo fanɗi, ɓiro makko kon ɗum innaynoo mo. Ɓe inna, "Ya Imamal Haram, idhab washtaril khubz." Ko ayyo Imamul Haram, hari ko bobo hum. Yahi soodana en ɗa, ko an woni imaamu on ɗon. Ko ɗum ɓiro makko wacciri mo, haa hannde o woni imaamu. Tawi ɓiro makko no tawa e ɗum. Si tawno ɓiro makko ko innayno mo tun, an ko a ndotteeri a gaynata fus. Goɗɗo go'o e nder daro e recherche ji ko waɗa, o heɓi duuɓi 40, o jombaali. Ɓe inni mo fii honɗum? Ɓe eti haa ɓe sonji mo, o jaɓaali. O inni, wo hari kanko, neene makko, kala ko waɗi neene makko innay mo ko zéro, o waawata fus. Hay so o soodoyi bireedi, so o addi, neene makko innay, si tawno ko miñan ma yahuno, o soodayno bireedi je labaaɗe ɓurɗe. Kala ko waɗi neene makko inna mo, si ko kaarijo wanno, ko goɗɗum ngo addayno. O inni non haa jooni himo sikki tun so o suɓoyii ɓeyngu, neene makko innay si ko miñan makko suɓayno ɓeyngu labaaɗo ɓuri o, ɓeyngu moƴƴo ɓuri o. Wallahi o ronkuno jombira, o ronku. Wallahi koko waɗi. Haray wattani yiile ɗin neediiji. Goɗɗo no inna mi ronkitu ɓiɓɓe am ɓen, no gasa ko an woni ne'ude ɓe needi, ko tawata hara ko ɗum bonnata ɓe, ɗa sikka ɗa ne'ude ɓe needi moƴƴiri. Hinaa waɗugol tun hiɗa mari ñaameteeji yeɗɗuɗi, hiɗa mari otooje, hiɗa mari ɗuma. Naa ɗum woni ɗuma on, ko tawde a jooɗodoto e ɓee ɓiɓɓe maaɗa, a annday ko ɓe ɗuman ni. Yo taw ɓiɓɓe maa ɓen e ɓeyngu maa, mo kala e muuɗum no waawi expressugol hoore muuɗum, wowlugol. Hinaa ya innu ko an tun wowlata e nder suudu ndun. Accu ɓe wowla, heɗano ɓe. Kamɓe kadi yo ɓe anndu wondema ko e oo nokku ɓe jeyaa. Si ɓe yahii e suudu goo ɓe wowloyta, ka suudu maa hollu ɓe kamɓe kadi ɓe jeyaa ɗon. Accan ɓe, heɗo ɓe, nanu ko ɓe wowlata kon. Jaabo questionji makko ko o jaaboto maa, no jaabortee non. Ɓikku ngoo lanndii ben mum, o inni, "Baaba, honto Alla woni?" Hiɓe e nder oto ɓe yahude. O inni, "Wo Alla no nokkel ɗin fof." On tuma ɓikku ngun inni, "Awa anndi hiɗen yahude e hoore Alla." Anndi tawi oya waawal jaabagol mo. O jaabaaki no jaabortee non. Ɗum ko hollugol ɓikkoy koy no mari haqqille. Himo waawi innugol mo Alla no e nokkel ɗin fof e ganndal makko. Kono kanko himo fawqa sabu as-samawati, fawqa arshihi. Ɗon oya paykun kun faamayno. Kono kanko o wowli jawaabu. Ɗum ko en anndu to ɓiɓɓe men ɓen no nana, eɓe faama, hiɓe anndi ko wonɗen yewtude. Hara ko en wattan yiile ko yewteten ɓe. Wallahi, no ɓuri sattude. Annditen ndun suudu tawde hara jiwo no anndi neene mum ko yewti kon ko fenaande yewti ben mum. Ma on paykun annda ben mum ko woni yewtude kon ko fenaande, kono ko paykun toso kun. Wallahi haray kon sumude nder ton kon inna, "I, baaba an wowlata goonga, ko ni baaba an wowlirta." Hay so o wowlata o yaltintina ɓay mo huli. Kono on ɗon on o lanni nder makko o bonay. Wallahi, ɓay Alla no moƴƴini nder paykun, ko ɗon bonirta kan kadi haa o wona aaden bonɗo, o nayo needi mum bondi. Haray ɓeynguureeji men ɗin ko ɗum ɗon ko e ndaaro. Honno ne'irten ɓe? Ko enen taw si ɗen faalaa ɓe newde, ko enen moƴƴata. Alla inni, "Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naara." Ko onon yo jiyaaɓe Alla gomɗinɓe, dande hoore mon taho, dandon ɓeynguure mon nden yiite. Wallahi, si a dandaali hoore ma, ko honno dandirta goɗɗo? A inni a fewnay goɗɗo an a feewa, wallahi ko fenaande. Ɗum ko fenaande non, ko naafiqiyaagal, waawataa gasude. Ko tuma goɗɗo feewi wo so fewna. Ko ɗum waɗi Allah fuɗɗori wonkii ma kin, ko kin ɓurma ɓattaade. Ɗo ya inno a sappike junngo ma, fuɗɗori ɗo. Fabda bi nafsika, wanhaha an ghayyiha, fa in najata fa anta hakimu. Si a fuɗɗor wonkii ma kin, haɗuki e ki boneeji ko ki faalaa waɗde, si a waawi ɗum ɗon, haray an ko a aadenjo inneteeɗo jooma hikma, ko a aadenjo ñeeñuɗo, ko a aadenjo jon peewal, jon golle moƴƴe. Haray ko non waɗirta. Jooni ndaaren suudu Nulaaɗo ndu sallallahu alayhi wa sallam. Suudu Nulaaɗo ndu sallallahu alayhi wa sallam, ka tawata hara honɗum farillaaji ɗin ko totteteeɗi, juuleteeɗi. Nulaaɗo on yii paykoy koy ɓe addoray koy ka nder juulirde. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kono ɓe fillitorani en non, Nulaaɗo addorayno ko jiwun innetee kun Umaama, hari ko taaniraaɓe maɓɓe. Ɓe ƴetta mo, ɓe sekkoo. Si ɓe janngude, ɓe jannga haa ɓe gayna, si hewtii ka ɓe ruƴƴa, ɓe joɗɗina mo. Si ɓe sujji ɓe, nde ɓe immoo janngugol, ɓe ƴetta mo kadi ɓe sekkoo. Jiwo, hari non Aarabuuɓe ɓen fewndo on tuma ado Islaamu on, kamɓe ɓe waray jiwoy koy. Nulaaɗo no hollude ɓe, koy jiwoy koy waroton, menen koy no teddi. Islaamu teddini ko innetee kon suddiiɗo. Ɓe ƴetta ɓe sokkoo jiwo on ka julde. Ka ɓuri ɗon teddude, ko tawata hara diina kan, ko ɗon mahii. Tugalal Islaamu ngal ko honɗum? Ɓurngal ngal fof ko julde nden. Ko ɗon ɓe woni sekkaade jiwun. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, exemple ji ɗi addeten tun fii honno paykoy ɓe wondirno paykoy, no moƴƴiri, no weliri, tawata hara mo kala no yelii ɗum. Ɓe sifanii en inneteeɗo Ya'la bun Abi Murra, o inni, wo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, min yalti menen e Nulaaɗo, wa du'ina ila ta'amin, fa idhal Husayn yal'abu, fa marra, fa asra Nabi sallallahu alayhi wa sallam amama al-qawmi wa basata yadayhi. Fa ja'ala al-ghulamu yafirru min, yani, ha huna wa ha huna, wa an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yudahiquhu hatta masakahu, wa wada'a yadahu yusra ala dhiqnihi wal yumna ala ra'si, wa qala, "Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu." Allahu akbar. Nulaaɗo, ko kamɓe wonno président de la République, ko kamɓe woni hooreeɓe ɓen, annabaajo, hiɓe mari entourage maɓɓe, hiɓe seenaade. Ɓe haynii kun paykun no fija. Ɓe acci ɓe ɗon, ɓe fow ɓe yahani kun paykun. Ɓe fonti junngo ngon, paykun kun dogi. Ɗa anndi paykun no yiɗi fije. Nulaaɗo nanngi e jokkugol kun doga yeeso jamaa on ɗon. Ɓe killina kun, ɓe waɗana kirɗi haa ɓe yetti ɓe nanngi kun. Ɓe jogitii kun, ɓe ɓanni e maɓɓe. Ɓe maaki, "Alla, miɗo yiɗi o, yiɗu mo." No e riwayaaji bus nokkugo ɓe maaki, "Innal Husayna sibtun minal asbaati." O inneteeɗo Husayn ko goɗɗo e taaniraaɓe ɓen nii. Nokku goo, "Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu." Nokku goo ɓe maaki, "Al Husaynu minni wa ana min Husayn." Ɗum ɗon fof ko hollugol honno ɓe yiɗiri. Waɗugol ruuhu, waɗugol spirit e nder kun paykun. Enen ɗo fow, hara mokobaaɓe no yahude jooni a haynike paykun ma, ko a faalataake yo kun ndaare, yahu to, diru. Tentini aɗa watti basenji daneeji, paykun no gasa no waɗi ture. A faaletaake yo gon ar takko ma, Nulaaɗo no accude ɓee ɗoo fow, jamaa on fow no jooɗii. Yaha jokka kun paykun, dogida e makkun. Subhanallah. Ko ɗum waɗi annabi Allah inni mo, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli." Ko ɓuri mo moƴƴude e fow on fow, ko moƴƴanɗo ɓeynguure mum. Min non miɗo moƴƴani ɓeynguure an nden ɓuri on fow. En yi'ude ɗum ɗon, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurayra filli hadis goo, o inni, "Basuratu aynaya hatani, wa sami'atu uzunaya hatani, Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama masaka akhizan bi yaday Husayn aw Hasan." O waɗi shakku hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Fa akhadahu, ko ɗum ɓe inni, ne'ooɓe ɓen ɓe inni, mo kala yo waɗu ɗum ɗo. Enen kadi en innay ɗum ɗo hannde, mo kala yo testoy ɗum ɗo e paykun mum kun ka suudu. En innataa suddiiɗo si tawi hara ko sowiiɗo taw testu, puisque hara no hulɓini. Kono worɓe ɓen enen testen ɗum ɗo. Honɗum Nulaaɗo waɗi? Ɓe noddi paykun kun, ɓe inni ar, ɓe nanngi mo juuɗe ɗen ɗo. Anndi waɗugol ɗo paykoy ko no yiɗi suga ɗum fijindaaru. Waɗi junngo ɗo, waɗi junngo ɗo, ɓe nanngi. Ɓe ɓanni mo, o ƴawi e tippi e koyɗe maɓɓe ɗen ɗiɗi. On tuma ɓe maaki irqa, o ƴawi e hoore maɓɓe ka buse, ɓe maaki irqa, o ƴawi o tippi ka hoore, ka ɓernde maɓɓe, ɓe nanngi mo, ɓe ɓanni mo, ɓe maaki iftah faaka, o udditi hunnduko makko kon, fa qabbalahu nabi sallallahu alaihi wasallam fi fihi. Subhanallah. Oo ɗoo ko fijindaaru, en fow ɗen ɗaɓɓira waɗugol nduu ɗoo. Hersa alaa e ɗum. Ko diina nii, Nulaaɗo waɗi. Ƴettu paykun maa kun fijir kun. Enen ɗoo fow ko honde tuma waɗɗen ko kirɗi yo ɓeynguure men nden jalu, hara ko ko dagii. Enen ɗoo fow. Koy paykoy no hatonjini e ɗum. Rewɓe no hatonjini e ɗum. Debbo e paykun ko gootum. Hiɓe hatonjini e fijireede. Heɓe hatonjini e kirɗinaneede. Ko en jooɗo waɗanen ɓe qissaaji kirɗuɗi. Mi addanan ɗo qissa ñande goo. Min e ɓeynguure an nden meɗen wondi, mi addani ɓe o qissa. Ɗum hari ko min janngunoo ko neeɓi. Goɗɗo no aynude dammi. Himo jogii weduru makko. Bonooru ndun ari, ndu faalaa ñaamugol ɗi dammi. Bonooru ndun nangi dammol, tawi oya no wedditi aynoowo on. Ɗum miɗo qissanaade ɓe, meɗen Makka ni, meɗen e waɗi umra, meɗen ka hôtel. On tuma ɓe inni, bonooru ndun, dammol ngol inni, "Bono, mi anndi a nangi lan, a ñaamay lan. Kono mi faala honɗum? Mi faala yaa accu mi yima. Si mi yimi, on tuma non ñaamaa lan." Bono inni, "Awa." Dammo anndi jooma maggol no wedditi to. Dammol ngol nde waɗirno hito, jooma maggol anndi problème ari. Donc arde e weduru dogi, raƴi bono. Bono perdi. Ko hombo woni komoojo on ɗon? Ɓay mi lanndike ɓe, ɓe fow mo kala jaabi, sina jiwun toso kun, kun jaɓaali jaabagol. Ko inni, "Baaba, a faala men nanngude e ɗum ɗo." O jaɓaali jaabagol few. Tawi le ko non woniri. Ɓe fow maɓɓe, goɗɗo inna ko bono, goɗɗo inna ko jooma dammol ngol, goɗɗo inna ko dammol ngol. On tuma ɓay mi jaabanike ɓe, mi inni ɓe, mi inni ko woni komoojo ɗon, ko on hooliiɗo ɗum ko goonga. On tuma jiwun kun jali ɓe fow, jamma o fof o ɗaadaaki himo kirɗa, himo jalude. Donc, haray ko a ɗaɓɓu qissa ko waɗanaa ɓeynguure maa nden, tawa ko ko kirɗi ɓe jala. Hara ko ko dagii, naa ko harmi. Ko honde tuma waɗuɗen ɗum? Nulaaɗo fijiri paykun kun. Ñande goo kadi, qissa goo, hadiise selluɗo. Ɓay tun oo ɗoo ko e Sahih Muslim woni. Anas bun Malik. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o inni, mi kurkanike annabiijo duuɓi 10. Haa hannde ɓe inna lan innugol, ɗumanagol goɗɗo. Ɓe innaali goɗɗum ko mi waɗi, ko honɗum mi waɗani, ko mi waɗaali, ko honɗum hanno mi waɗa. Nulaaɗo waɗanaa lan ɗum, sallallahu alayhi wa sallam. O inni, "Ma ahsanuhu akhlaqan. Ma ra'aytu ahsana akhlaqan bi nabi sallallahu alayhi wa sallam." O inni, ñande goo Nulaaɗo nulimmi. Hino e wonki an kin mi yahay, kono mi inni, "Wallahi mi yahataa Nulaaɗo." Mi yahi, mi tawi paykoy koy no fijude ka marché on ɗon. Mi yahi, mi naati, mi fijidi e maɓɓe. Tun Nulaaɗo ardi ɓaawo an ga nangimmi. Ko honɗum annduɗen Nulaaɗo no ardi non ɓe mbonaaki, kono o sifori non honno ɓe nangiri mo. O inni wo ɓe nangimmi, ɓay mi yeƴƴitike tawi Nulaaɗo, tawi ko Nulaaɗo ni. Anndi innen goɗɗo, enen ɗo fof, mawɓe men nulino en, yahen nangen e fijindaaru ɓe ara ɓe tawe ɗon. Anndi ko neɗeeji ɗin anndirta, ara ɗi ɓaawo maɓɓe ɗon si ɓe nanngima taw. Kono ɗo Nulaaɗo ari nanngi mo, wo Nulaaɗo nanngimmi. Kono ɗo no sifori non, o inni Nulaaɗo, ɓe waɗi junngo maɓɓe ngon ka hoore, ngoya junngo ka goɓɓuɗe ɗo, ɓe inna mo, "E, paykun, a sikkude mi nanngataa ma, paykun, a yehi ko mi nulu maa kon." Ɓe fijiri mo ɗon haa ɓe acciti mo, ɓe yehi. Subhanallah. Si ɓe bantino mo ɗon, maa si ɓe piino mo, haray ɓe mari haqqu waɗugol ɗum. Kono ɗum hakkunde makko e goreeɓe makko ɓen liɓayno fii makko. O hersa ɓe. Ɗum waɗa e makko. Ɗum waɗay o wona hay ka examen ka lekkolji, o wona feeloowo, o wona luppoowo, sabu ɗin piiji. Ɓe inni ko goɗɗo tappata ɓiɗɗo mum nde wootere e yeeso, maa ko sonkanta mo, ɗum ɗuytay mo haqqille ɗen laabiiji ko Allah tun anndi miliyonji. Kono Nulaaɗo no ndaare ko waɗi kon, ɗum ɗo janna en piiji buy. No woodi en mari ɓikkoy goo ko tawta hara naa non no sikkirɗen non. Hinaa wonde ma en waɗay ɓe no innira non, wa si tawi hara sa waɗi goɗɗum e computer ma ordinateur, yaltiray no faaliraɗaa non. Ko ɗum waɗi ɗen mari qissa en si jantoto mo jooni si Allah jaɓi. Kono ɗo taw, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko honɗum janngeten ɗo? Si ɓiɗɗo ma inni ma jooni, an baabaajo a nuli ɓiɗɗo ma, o inni, "A, min de mi faalaaka yaade." Aɗa duwa monagol fii ɗum? No gasa o faala ndaarugol ma, yarli baaba an no mono. Yarli baaba an honde tuma, honno ɓe yiɗiri lan? A yi'ay ɓiɓɓe goo no inna baaba bonginan. Wallahi al-azim, miɗo yi'a ɗum ɗon, tentini ka Arabu ɓen. A inna baaba, miɗo faala ya bonginan. Waɗanin ko honno mi bongirta. Enen kadi waɗen ɗin piiji ɗen, hatonjini ɓiɓɓe men ɓen, yen bongin ɓe. Hara ko no dagori, ina no harmiri. Si a bonginaali ɓe no dagori, ɓe bongay no harmiri. Wallahi al-azim, ɓiɓɓe ma ɓen ko ya wondu e maɓɓe, yaltidu e maɓɓe, fijidu e maɓɓe, hollu ɓe an e maɓɓe ko on jaatigi. No woodi woɓɓe goo hay ɓiɓɓe ɓen haray ɓe sendani ɓe. An ɓiɗɗo, an hannde ko an woni jogii dépense on nde yontere ɗo, ɓe jonna mo. Yo dépense ɓe nden fii bireedi on tun. Huunde très simple, hay so bonni anndotaako, kono ɓe jonna mo ɗum ɗon. Ekkitagol, ko ne'ugol mo, ɗum fof ko neediiji ni ɗi hatonjinɗen e waɗugol. Si jiwo inni neene mum, o innii ma, a nulii mo, o sattini ɗon, wota ɗum mette taw, accu. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no ɓurma. Muñño taw, o woowaa waɗugol ɗum. Est-ce que ko ɗum woni jikku makko? Si a sonkanii mo ɗon, a piyii mo, hannde kadi o anndii wondema an on ko a seytinoowo, an on a maraa muñal. Non kara en accay ɗum ɗon. Ɓiɓɓe men ɓen, na'am, eɗen faalaa yo ɓe ne'o, kono est-ce que non, no faaliraɗen non ko non gasirta? En addirtaa ɓe tawde hara ko inne ɗen ko a moƴƴinta ɗum on, ko a moƴƴinta on tigi. Ko Allah ne'ata. Ɓay no tawa e neediiji ɗin du'agol. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, no tawa e du'aaji ɗi ruttataake. Du'a baaba e neene e ɓiɓɓe mum. Ɓe inni, oo ɗoo non ko qissa tun, ko jannooɓe tarbiya bus waɗata, hara ko qissa na wondema ko goongaajo, kono ko fii tun yo en miijito. Ko piiji tun ka humen haqqillaaji meɗen. Ɓe inni woɓɓe goo, ɓe waɗoy supermarché fii yeeyugol paykoy. Ɓe inni paykoy koy ko an arata ndaara, ko honɗun e jikku faalaɗaa koy paykoy maa yo wonu? Ɗa faalaa paykoy maa ko yo wonu aade hunjiiɗo Qur'aana, ɗa faa yo wonu ne'iiɗo, labaaɗo, yani koy ar suɓoɗaa. On anndi hay ɓe yaltinno ɗoo saa'i goo, fii kala julɓe ɓen critiquii ɗun, ɓe harminii ɗun haa tawgol koy a suɓo. An heɓoowo on inna ko gorko mi faalaa. Piiji harmuɗi ɓe faalno waɗugol ɗun. Haa jooni woɓɓe no jokki kono muslim ɓen no harmini fii ɗin piiji ko ɓe waɗata kon ɗun. Jooni non ɓe inni on supermarché ɗon ɓe waɗi mo. Paykoy koy no ton. Hiɓe waɗi ɗum on étage ji, étage ji. Ɓe inni ka dambugal supermarché, hiɗa mari tun fursa gooto. Ko nde wootere naatata. Sa naati a feƴƴi lanni a suɓoto, a artataa hannde kadi. Jooni non sa ari premier étage, a tawi koy paykoy ɗon, a tawi koy ɗon no hawran ma a suɓike, awa. Si naa ɗun a feƴƴi e oya, a yiltotaako ɗon dey. Ko ya kontin haa hewtoya, sa hewtoyi ton hannde kadi a yaltay woni, a mara artugol hannde kadi. Ɓe inni wo o ari ka premier étage, goɗɗo goo aroy inni yo testu ndaara. Ɓay o ari ka premier étage, o ndaari ɗon o tawi paykoy koy no winndi. Wo koy paykoy ɗoo, hikoy yiɗi janngugol, hikoy ne'i. O inni, "Machallah, paykun no yiɗi janngugol kun ne'i." O inni, "Kono acci mi yaha dow, no gasa, si mi yahi deuxième étage, ɓen ton hara no ɓuri ɓee ɗon." O yahi deuxième. O hewti deuxième, ɓe inni koy paykoy ɗoo, hino yiɗi janngugol, hino ne'i, hiɓe wondi e compagnon moƴƴo, rufaqa salihin, ɓe wondi ɓen ko yimɓe moƴƴuɓe. Ah, ɗoo ɓeyditike goɗɗum. Ɓiɗɗo an on min, no faalaa yo wondu e aade moƴƴo, sabu mo wonduɗaa wo, yewtolan ko hombo wonduɗaa, mi yewto ma ko hombo wonu ma. O inni, "Ah, oo ɗon labaa, kono acci mi feƴƴa dow kadi." O yahi tataɓon kadi. O yahi o tawi koy paykoy ɗoo, hikoy mari yimɓe compagnon moƴƴo, hikoy yiɗi janngugol, hino mari jikkuuji moƴƴi. Ɓe juulay waktuuji ɗin ka waktuuji majji, julɗe ɗen fof ka waktuuji majje. E, goɗɗum ɓeyditike. O inni, "Ahan." O inni, "Mi ƴettu ɗoo." Kono o inni, "Non, acci mi feƴƴa kadi dow, mi ndaaroya kadi." O yahi kadi dow. O hewti ɗon, ɓe inni koy paykoy ɗoo, ɓe mari jikkuuji moƴƴi, ɓe yiɗi janngugol, ɓe juulay waktu on, ɓe mari compagnon moƴƴo, ɓe ɓeyditi goɗɗum, ɓe perdintaa waktuuji maɓɓe ɗin. Waktuuji maɓɓe ɗin ɓe garday. Anndi gardugol waktu perdingol mo, ɗum no hulɓini. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh." Neemaaji ɗiɗi, yimɓe ɓen no perdude e majji, yimɓe ɓen ko tawooɓe, ɓe anndaa honno ɓe gollitirta ɗi. O cellal, mo no mari cellal haray no ɓunngi, anndaa nafa mum, haa o nawna. Ko ɗum ɓe inni, cellal ngal ko maagewal e hoore selluɓe ɓen, ko hombo yi'ata ngal ko nawnuɗo on. Ko ɗum ɓe maaki ɗum ɗon, kañum may honɗum e heɓugol tan, a jooɗoto perdina waktuuji ɗuuɗuɗi, hara ɗin no perda ɗum, haa jakka e majji. Ok. O inni, "Ah, wo ɓee ɗoo kadi, wo kono acci mi yaha, ɓay ɗum no moƴƴude tun, yo mi yahi kadi." Awa, o yahi dow ton. Ɓay o hewtoyi dow ton, ɓe inni mo, "Shukran laka, anta fulanu kaza wa kaza min az-zairina al adadul kamil. Nubarik laka ziyarataka, natamanna laka fursa saida, fursa ukhra." Ɓay o hewti ton, jaka ton ɓiɓɓe alaa ton hannde kadi. Non sariya on a yiltataako. O hewti ton, ɓe inni ma, "Jooni, min félicite ma ko aranɗaa ɗoo kon, yimɓe tel ari ɗoo, ko an woni, ɓe wowli numéro on, jooni haray min jarnii ma, yani ko aranɗaa ɗoo kon, haray, waɗu doy." Ɓe inni mo waɗu doy ka escalier ji ne mo tippo. Yo taw feggo yana. Ɗum ko hollugol en honɗum? Ɓiɓɓe men ɓen naa no faaliraɗen non ɓe wonirta. Fiiɗa yi'i ɓiɗɗo ma on no waɗde bone woy nii. Wota hayku mo, ɗannitu mo. O wonirta no faalaɗaa non. Ay oo ɗoo, himo haɓɓitii, o heɓay ko ɗuman ni tawata hara no timmi, timmata, ko neɗɗanke nii. Ɗum ko tun ngal misal addanɗen ngal. Woni hara ko suddiiɗo ma, woni ko ɓiɗɗo ma, a heɓay piiji mettendeeji, ko ɗin muññotoraa. Ko ɗum woni gorguyaagal maa ngal, fii yaa ne'u ɓe needi moƴƴiri. Haray suudu maa ndun, ko honno wonirta? Ko e taw ka ñaametee mooɗon ka ɓannuɗon ɗon. Si goɗɗo innay bismillahi nde no ñaama, o innay alhamdulillahi si o ñaami. Allahu akbar. Ɗin piiji no wela Allah ɓuri piiji ɗin fow. Aklun wa hamdun khayrun min aklin wa sumtin. Ñaamugol inna alhamdulillah no ɓuri ñaamugol fanka. Jarnugol neema Allah on. Allah ni sen jarni on ɗum annoto. Yo taw ka suudu ma, ko non Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ndaaru kum paykun kum ɓe fewnuno. Amru bun Abi Salama. O inni wo hari, miɗo ka hijri Nabi sallallahu alaihi wasallam, nan needi Nulaaɗo. Tawi hari junngo an ngon, paaniwal ngal ɓay ɓannaama, ngo yaara ɗo, yaara ɗo, mi paykun anndi si hayni ke ƴiyal to, ƴettee ngal to. En tun paykun honno wayi? Nulaaɗo ƴetti jogii paykun kun, he ka yo paykun, innu bismillah, ñaamira ñaamo ngon kadi, ñaama yeeso ma. O inni haa jooni ko ɗum ɗo woni jikku an ngon, ko non mi ñaamirta. Subhanallah. Paykun kun, ne en koy. Yo taw en inne bismillahi, en inne alhamdulillah. Yo taw si goɗɗo iili, o inne alhamdulillahi, oya inne, o inna alhamdulillah, oya inna mo yarhamakallah, oya inna yahdiyakallah wa yusliha balaka. Ɗum ɗo fof hara ko sunnaaji. Ko ni suudu Nulaaɗo ndun wa'unoo. Suudu Nulaaɗo ndun hari, Nulaaɗo immoto jemma juulugol, finna yimɓe suudu makko ndun fof. Inna ɓe wondema annde no gasa rubba kasiyatin fi dunya ariyatin fil akhira, annde de onon yo sonnaaɓe imme juulon, no gasa holtuɗo ka aduna ɗo, ka laahara ko holɗo, ko laahara ko holɗo. No ngara ko non suudu men ndu duwa wa'ude, ko on tuma ne'eten paykoy koy, no da'a non jooni ko honɗum fuɗɗorten ɓe ne'ugol? A yi'ay annabi, han on Shaykh Luqmaana, o jantaaɗo fii mum, ko honɗum o fuɗɗori ɓiɓɓe makko ɓen? Ko fii affaire tawhiid. Ko en iru ka ɓiɓɓe ɓen, wondema Allah ko gooto, waɗen giggol Allah wona e maɓɓe, humindiren e maɓɓe, ko Allah woni en waɗande moƴƴereeji, kala ko heɓuɗen wondema ko Allah, ɓe annda ɗum ɗon. Yooɓoɗen ɓe ka juulirdaaji, woto en accu paykoy goy ka naɓoɓe ka juulirde. Nokkeeli goo ɓe jaɓataa paykoy yaha ka juulirde, hiɓe raɗooɓe. So a raɗike mo ka juulirde, ko honto o yahata? Woɓɓe no fijinde to goɗɗum. So a raɗike mo ɗo, ko ton o woni e yahude. Sahaabaaɓe ɓen addorayno ɓe, ɓe sifii, ɓe inni hari, men waɗayno honɗum? Men addayno tamaro, saakuwe tamaro men yowa e juulirde nden, fii yo paykoy koy aru. Paykun no anndi si arii tun naatii ton o heɓay honɗum? Tamaro. Enen en maraa tamaro, kono ɗen mari bonbon. Si tawi paykoy koy no anndi si arii juulugol e ndee juulirde ɗoo, bonbon no woodi ton, wallahi ɓe aray. Ko non waɗirten haa ɓe sutta. Kala ko waɗi, humindiren ɓe e paykoy, humindiren ɓe e Allah. Ɗum en duwa waɗugol ɗum ɗon. Neen ɓe neediiji moƴƴuɗi. Haray non ɗum ɗon, ko innirɗen non, goo goo enen en ne'oto, neene ɓen enen kadi en ne'oto. Yo taw e ndun suudu si aqida on timmi, iman on timmi, e golleeji moƴƴi no golleede e muɗum. Hara ko ɗum ekkiteten ɓe, ko janngugol. No tawa ko ɓe filloto, ɓe inni goɗɗo goo, ɓe ƴawi avion, hari ɓe yahude kaka juuti, yani ko iwgol Afrika yaa Amérique, tawi non ko Belgique ɗo ɓe no rewde. Ok, boobo hun non fuɗɗi wullugol ka nder avion. Kun wulli, kun wulli, haa jama on fof haaɓi. On tuma ɓe yii neene makko no uddita saaku on. Ɓay o udditii mo fof, ko honɗum sikketen? O yaltina woni biberon, ɓay ko payko toso kun. Ma o yaltina toon chocolata, ma o yaltina toon bonbon. On anndi ko honɗum o yaltini? Ko deftun. Ɓay o yaltino jonni paykun kun, paykun kun wullaali hannde kadi haa ɓe hewtoyi. Ay kon sottina honɗum? Janngugol. Ɓay o henndike tun deftere nden, tawi ɓernde makko nden ɓotti haa o hewtoyi. Haray, annden, ɗo en timmin, ɓe inni waktu on lanni. Ko innetee kon affaire needi, haray ko huunde mawnde. Ko tawi en ne'u hoore men taw, si ne en ɓiɓɓe men ɓen. Si en ne'aali hoore men, en waawataa ne'ugol ɓiɓɓe men ɓen. No tawa e ɗum non, an gorko on, yo taw ko a moƴƴuɗo, ko a jokkoowo sunna, fenaande alaa, ko a aadenjo njaatigiijo, weldoowo e famille ma on, ko aaden wo moƴƴoowo e famille ma on. An suddiiɗo on, ko a won ɗoftotooɗo, wota wonu aaden dundarankeejo, wota waɗu piiji bonɗi, iwande ma e tokko sukundu, ma iwande ma e ɓornagol conci harmuɗi. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Sinfani min ummati lam arahuma ba'd." Yimɓe ɗiɗo, fasonji ɗiɗi, mi yi'aali ɓen ɗon tawo. No tawa e maɓɓe honɗum? "Nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun mumilatun lil fitani. La yadkhuluna al janna. Wa la yasumuna rihaha. Wa inna rihaha masiratu 500 sana." La yujadu. La yujadu min 500 sana. Jooni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, yimɓe ɗiɗo mi yi'aali ɓe. No tawa e maɓɓe mi wonɗo yewtude on fii tun rewɓe. Tawata hara ko honɗum? Hiɓe holti kono hiɓe holi. A yi'ay goɗɗo no sooda concun hara ko kun million. Ma hara innen ko 1000, ma sanji ɗuuɗuɗi euro. Kono hara o surraaki, so o ɓornike, o fof makko, ɓanndu makko no yaltiti. Ko ɗum Nulaaɗo maaki, mo holi, himo holti kono mo holi. A yi'ay mo ƴawi e ƴegge. Ɗum ɗon woni mumilatun, hiɓe ɗumanno. Nulaaɗo no sifanaade en ɗi sifaaji ko en accuɗi, ɓay moƴƴa. Ɓe sifii wondema ka an, no hoore maɓɓe nden ka asminatil bukht. O coiffureji waɗeteeɗi ɗin fof ko haɗaaɗi. Haray tigi tigi, ɗen tori Allah yo Allah han, yo Allah fewnu en. Haray ɗen wi'a si sonnaajo juulii julɗe ɗen jowi, o hoori suumayee makko, o ɗoftike mawɗi makko, ɓen ne yo naatir aljanna no faalira. Haray no welani mo naatugol aljanna. Haray ɗoftagol moodi makko ko ɗum o yamira. Moodi makko kadi no du'a yurmeede mo, no du'a wondugol e makko, annda himo mari alhaaliiji. Suddiiɗo si no fiili, no mari alhaaliiji no jogitortee. Si ko reeduujo mari haaliiji no jogitortee. Haray en weltike moƴƴa. Ɗo en jonnitude, hiɗen jarna darnuɓe o place. Hiɗen darna wonɓe sabu heɓuɗen ɗo. Hiɗen jarna duɗal ngal e ɗo wonɓe sabu argol en ɗo, e ka juulirde kadi, juulirde nden kadi. Honno, laamiiɓe ɓen ka juulirde e duɗal ngal fow mum en jarnii ɓe fow gooto gooto, en alaa innude hay gooto. Kono haray on fof ɗo kadi, musidal ngal fof jarnaama, wongol sabu hewten ɗo, mooɓondiren ɗo. Hiɗen tori Allah yo mooɓir en ni ka aljanna makko, Jannatul Firdaus. Haray on fof ɗon weltana. Hiɗen tori Allah, yo Allah antin en kala ko aanuɗen. Yo Allah waɗu barkiiji e fayɓe meɗen. Yo Allah newnan en no ne'iren ɓe neediiji moƴƴi. Haray ɗum ɗo ko misal tun adduɗen e ko innetee kon needi. Haray ko innetee needi kon no luggi. No gasa ɗum ɗon en waɗoya ɗum ɗon kadi e nokkeeli goo si Allah muuyi, no tan on heɓiri en wo.